Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɓayaw Piindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde koyɗon yo Allah waɗan en jaam goto fof salminama e inde kono manama e jettoɗe serenɓe men jettaka e laal gotol goto fof salminama juura werta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi hannde état de santé Ousmane Sonko wiyama naati ko en commun ko ɗum tigui ko ɗum tigui avocat ji makko kaali garen ha joni FMI e tan yiyande mumen e Sénégal wiide tan ɓe beltima e Sénégal laana kaleteno ko ɗeɗo balɗe fo wiya majji yitama joni so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe garene jayde gendire Le Soleil on ji noon darde Mamadou Moustapha Diop e tan Mamadou Moustapha Ba omo tan wondi oɗo mo ganduɗa ko kanko woni gardiɗo FMI kanko gardiɗo FMI noon ɗo joni ko tolni 160 milliard uji FMI nanna ɗum e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ma won ko ganduɗa ma ɓeydu walla tan ma addu ko ganduɗa ko kañum woni usude wone caɗele ɓe gardiɗo leydi ndi noon nan toon to diwan mo Belgique ɗum ɗon noon ko tan forum mawɗo dañowo biyeteɗo tan global gateway toon noon ɓe kawri kamɓe foof gam yewtude gardiɗo leydi ndi noon nan toon oɗo saaha garene jayde las ne on ji tan oɗo mo ganduɗa kanko woni jagorde joguiɗo banggue budget leydi meɗen tan arde ko ganduɗa FMI haali ɗum wiide yiyete FMI kay totti note moƴƴo leydi meɗen Sénégal ɗum noon saabi ɗum tan ko to banggue kopareje e banggue gartam wideɓe tan darde Sénégal kay ɗo fawi koyngal mum ɗo ko ɗon tigui ha joni tan jayde Vox Populi noon oɗo subaka wi tan ko croissance mo Sénégal ha joni ina moƴƴi ɗiɗon konngudi noon suuti ɗum ko gardiɗo FMI e wiide makko tan Sénégal kay ɗo fawi koyngal mum ɗo ne moƴƴi hayso tawi ni ɗo ganduɗa ne wonno ɗon haade Covid o arde wa yettaki ɗon taw walla tan abbitaki ɗon taw saabu ne anda haade Covid o Sénégal ne wonno e lancé moƴƴo nde Covid o ari nde noon wonko heewi ko ganduɗa yiyete liiɓi ɗum walla tan yiyete addi hen caɗele ɗum noon woni konngudi ɗi ganduɗa ɓe gaddi ɗum e jayde Vox Populi garen ha joni e jayde nde ne ganduɗa woni jayde quotidien le quotidien ɓe mbi tan ha joni médaille d'honneur mo ganduɗa état tottama ɗum ɓe garti hen noon ɓe dandi tan e objet walla mbiyan tan e gueɗe ɗe ganduɗa yiyete woni ko Léopold Sédar Senghor woppuno to caggal leydi ɓe mbi 44 ko tan bagasuji ɗi ganduɗa yiyete so waɗama e hayma ene wawi yettade million ngaji 160 ɗi ganduɗa yiyete koye bagasuji Léopold Sédar Senghor wonnoɗi o woppi toon to diwan mo caggal leydi te noon Sénégal ne ƴeewa tigui no artiri ga garen ha joni e jayde l'observateur nane oɗo subaka dawri tan ko on ji lelde Ousmane Sonko e hôpital wideɓe tan oɗo saaha kay amone comment ɗo joni noon hakkillaji fo nani payi e oɗo ɓiɗɗo komo ganduɗa nani juuɗe docteur eɓe walla mbiyen juuɗe lawol ɓe mbi noon ha joni tan kanko oɗo leader mo Pastef kay koɓe pression maɓe pawata e état o ne wayno yiyani ɓe ni ɓe garte goɗɗum ko ganduɗa kay Jamra yi ɗum fawi hen hitere muɗum ha saabi suuti hen konngudi muɗum woni toon to ganduɗa woni université Gaston Berger mo Saint-Louis ɓe mbi noon Jamra wi tan ko sukaɓe rewɓe ɓe yo goppu ɓornade walla ɓornade ha para kabba galine jaltina ɗum ɓowal ɗum ɗon noon koko haɗa tonete ɓe mbi noon kamɓe sukaɓeɓe mataw maɓe nanir ɗum e nofuru moƴƴuru ndu garen ha joni jayde besbi le jour noon kañum ari tan ko wiide Sara Comas mana nani fuɗɗito ko noon woni comment mo ganduɗa Ousmane Sonko naati hen maître Ciré Clédor Ly wiide tan Ousmane Sonko nani comment mo ganduɗa yete ko comment kamniɗo seeɗa te noon aɓene tan ñaagoɓe ɓe ganduɗa woni to banggue état e tan joguiɓe e banggue tan diine leydi meɗen ɓe cuuta konngudi mabɓe fanude e ɗeɗo gueɗe saabu noon ko ɓurti fo rufat ha joni tan garten e jayde les échos ne kañum tan ari tan ko wiide Fala Fleur kankone ko jeeyaɗo e landa oɗo biyeteɗo Pastef amo fawa juuɗe noon oɗo ɓiɗɗo debbo kankone tan o wanno ko grève de faim oɗo saaha kay ɓe mbi ko calanonoɗo ko heewi kono ɗo joni noon o yaltinama o fanama e hôpital gam tan gueɗe cafrugol makko walla
tan gueɗe cellal ɓandu makko saabi ɗum ha joni jayde les échos ɓe garti tan e performance uji walla darde nde ganduɗa Sénégal darima ɗum ha yetti ɗo yetti ɗo walla yetti ɗo ganduɗa FMI wi ɗum bravo. Gaɗane jayde libération noon oɗo subaka ari tan koye laana wiyano ka majji ɗeɗo balɗe foof ina yiile wiya noon ko tolne balɗe 17 fayi balɗe 20 yiyaka ɓe mbi noon toon to diwan mo Dakhla ka ɗon laana kay ko toon tigui teroyi ene waɗi noon ɓe mbi tan ko tolne 120 sukaɓe walla mbiyen yimɓe gonno nder ɓe mbi noon ko tolne 40 ne wawi ko mineur aji gonno 20 goɗi ganda ko rewɓe e sukaɓe walla mbiyen bebeji ɗiɗi so wiyama bebeji noon mataw ko sukaɓe ganda ne wawi wiyede dañani duuɓi 5 walla yettaki toon te ɓe mbi noon ɗiɗon passage ji no walla wonnoɓe kaɗon laana kamɓe fo noon ɓe jiitama te wonɓe ganda kay panama e hôpital heddiɓe noon nana toon to diwan mo Dakhla ɓe mbi noon ha joni tan ko kaɗo laana kañumne to Kafountine ummino ne dañno yimɓe 61 wonnoɓe hen ɓe mbi noon kañumne kay yitama toon to ganduɗa woni to diwan mo Dakhla ɓe mbi kay kaɗon laana ne wonɓe ganduɗa kay ɗiɗo walla nayo e mobɓe nawama mbaɗa hospitalisé ɓe mbi kay ha joni Badou Sène woni consul gonɗo toon to diwan mo Dakhla o wi tan ko ɓuuri ƴewtidede ɗeɗo balɗe e laade garoƴe woni rewɓe ɓe ne kewi hen sukaɓe kadi ne kewi e ɗeɗon laaɗe ɓe garti ha joni kamɓe jayde libération e gueɗe oɗo mo e gueɗe FMI e tan darde mumen wiide yete kay maɓe mbatta décaissé e tan nannude e nder leydi meɗen Sénégal ko tolne 275 piccal 7 million ngaji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe noon tigui gartirten kadi e jayde stade coftal ɓalli uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi ko match choc tigui hakkude Paris Saint-Germain e AS Milan ɓe mbi kay ɓe kay jogori waddude guite ha joni tan garani jaa e banggue Real e Bayern ɓe mbi noon aɓene paayi e 8e de finale ha joni tan kamɓe sukaɓe men ɓeɗo wiyeteɓe U17 kamɓe noon oɗo saaha match mabɓe amical hakkude mabɓe e tan Russie ne jogori dañde so waktuji 13 yoni walla mbiyen 13h walla 1h e ñalawma he. Hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe coni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditen hello wongo ko arde tan reportage mo ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum toon to diwan mo Saint-Louis faade ɓeɗo sukaɓe ɓornugol mumen ɓornade touba sakko less wuddu ha para kadi ƴetta wutte mo ganduɗa kadi ina tongi ha yettake wuddu ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete ko ɓornugol woni hen sukaɓe ɓe kadata ɗon kono noon ko ƴettude binbinaji walla mbiyen gaali cewɗi haɓɓude ɗum e keeci muɗum ha ɗo tolni foof ina yiye ɗum ɗon noon ina hamne seeɗa walla mbiyen welani yiide seeɗa saabu neɗɗo kala ko ganduɗa ina wawa ɓornade ɗum e yesso jignaɗo muɗum ina foti rentade ɗum surtout noon sukaɓe ko ɓuuri hen hewde so jeehe université ji gondani yumma gondani baba ko sukaɓe ganduɗa gummima e galleji mumen han kadi gaari e goɗɗo e découverte ko ne wawi wiyede ko découverte wonata e mumen yaade à l'université waɗa toon logé saabu hewɓe gummoto koye région ji ɗi ɓeɗo gummo Dakar ɓeɗo gummo Thiès ɓe gummo Fouta ɓe gummo Kaolack ɓe gummo to yimɓe fo ndenda toon wona tigui no wiyete ni université kam ko wuuro yimɓe fo hankkadi gara ndenda hen goto fo e culture muɗum goto fo yiyande muɗum goto fo e gonki muɗum kono neɗɗo dal e hoore muɗum saaha fo so tawi ina ƴetta exemple walla ina ƴetta yeeru yo ƴettu ɗum eko moƴƴi saabu noon hande so neɗɗo ni ñemtino yo ñemtino ko ganduɗa kañum woni banggue moƴƴo o saabu hande ɓornade wutte walla huura hoore muɗum ha feewa ɓorno ko ganduɗa ɓandu muɗum fo nani boowal ne hamne seeɗa saabu ko ɓuuri ken hewde ni wiye sukaɓe ganduɗa muurat koye mumen kabɓa ha tiiɗa mbayani no Aissata Ndiaye ni woppude hoore ina wiññini muurat ɗum kono
kono noon ɓorno tuuba ganduɗa ɓandu muɗum fof nani ɓoowal ɓorno wutte mo ganduɗa indi muɗum fof nani e ɓoowal ɓorno cumci ɗi ganduɗa welani yiide tawa noon nani huuri hoore muɗum ko sombe sikki ko woni e nder ɓandu ko kañum ɓuuri serde laabi temedere ko ganduɗa woni hoore ina yalta walla goɗɗum hande so debbo yaltini endi muɗum ɓoowal ne waɗi intime de trop ko neɗɗo ina ƴetta yaltina ɗum e bedda so neɗɗo ƴetti tarde muɗum ko wayno less wuddu muɗum yaltina wuddu muɗum yaltina ko ganduɗa ko kañum woni ɓandu muɗum ha kadi jokka hen jetta gali fawa hen yaltina ɗum bedda ko ganduɗa koye nder suudu feeñanno ha joni ɗum ɗon fof koko ganduɗa wona exemple uji moƴƴi wadde noon so yeehi ha jamra suuti hen konngudi muɗum yo sukaɓe ɓurto artude koye mumen ɓuura battude hen kadi hakkille no feewi pewda ngoɗon ɓornugol ngol ɗon ha ganduɗa yete ma wot ko ganduɗa yaltata e mumen saabu noon nawi ɗumen toon ko jangde nawi ɗumen toon ko recherche mo ganduɗa ko kañum fayi to banggue gandal e ko way noon wadde noon sa yeehi accoutrement o yo won ko ganduɗa ina moƴƴa ina feewa saabu hande so neɗɗo ne ummo ne yaaha e bureau ne yiiloyo ligguey won accoutrement mo ganduɗa nawata ɗum toon saabu ma fewndu ɓandu ma ha feewa ma ɓorno comci moƴƴuɗi ma dañ goto comportement mo ganduɗa ko comportement badɗo correct wonata pour sa yeehimo kuccittawo wawa déjà idade ƴewde ɗum ɗon haade ƴewde CV saabu CV ko heewi foof ta comportement neɗɗo o fewani bagasuji muɗum yiyetake wadde noon yo yimɓe goppit hakkille e comportement ji ɗiɗon yo Allah waɗan en jaami kisal hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe wiide on tan ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen en bangguel caméra ko Djiby Dieng to banggue montage ko Ali Fall